Kodi Radio International nangoyɗon diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barka men be wakkatire nde, barka men be fottugo nder taskaram jaminɗi hande. Kodi Radio ɗo wadda noon taskaramji diga jamdi 8 yanugo jamdi 8 reta wakkati Nigeria, Nijar, Kamaru e Chadi. Min Muhammad Abubakar Bokos foɗanto labagal taskaram jaminɗi hande. Der taskaram jaminɗi hande wodi taskaram mawɓe jango, amma ko ɗon ha mi hoto en Al-Amin giɗaɗo jaɗa hanko joɗi fasitir habaruji hande. Ɓi gomnajo diwal Kano ɓoymajo Abdulaziz Ganduje wulli babamum e hukuma EFCC. Gwamnati diwal Borno hokki wallinde biliyon 1.3 dow fukaraɓe 997. Horejo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu umri hukuma fiji andal dow ɓe nastina fukaraɓe jangirde NOUN nder ɓe yahata NYSC hikka. Jonta bo wo'ine jonde ngam heɗituggo kubaruji ɗin ɗi fuumaji. Ɓi gomnajo diwal Kano mo ɓoyma Abdulaziz Abdullahi Umar Ganduje o wi o wallitan hedi hokkugo bayanu dow bi'itol ɗum dogginta dow baba mako ko larani mosle e hakke ummatore diwal Kano yake o lattino gomnajo diwal Kano. Abdulaziz andini non yake nde o yari ni ardiɗo hukuma faddudoga mosle lisal diwal Kano muhyi magajiri min gado ha ofisru mako. To ɗum yejjitai ni duuɓi ɗiɗi caliɗi Abdulaziz wullino dada mako Hajiya Dr. Hafsat Ganduje ha hitordu. Gomnajo diwal Borno Baba Gana Umar Zulum hokki fukaraɓe ko hewti 997 wallinde naira biliyon 1.3 jangoɓe ko larani fiji njamu. Nder andinore o wurtini Kenya alarba, gomnajo on hocci alkawal hokkugo ɓe kuuɗe darnde go'o kala nde ɓe timmini jangirde fu. Tawoyte kubaruji ɗin ɗiɗon garano on iga Kode Radio International Abuja. Kenya alarba on horejo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu umri hukuma fiji andal lesdi ndin dow ɓe taskana fukaraɓe timminɓe jangirde ha NOUN yahugo NYSC hikka. Takanas ɓe duuɓi maɓɓe salai didaɗi yahugo NYSC bana no didangol hukuma kan didi. Haragare bo on nanan anniya hukuma faddotoga mosle ka EFCC ha Nigeria ga nangugo gomnajo diwal Kogi Yahaya Bello ha Abuja heɓai nasaraku sabu dalila wurtago mako yake nde o heɓi kubaruji. Hukuma police en tari sare mako. Kubaruji wangi ɗo holla joɗiɓe ha fattude man waɗi ka nanugo sautu bindigaji banni man waɗi sanadu ɗuɗɓe nder kulturol nder doggiɓe ha e jaydiyanko en ngam hisnugo yonki maɓɓe iga fiɗol bindigaji. Seni kubaruji wangi yahango jonta ko ɗume de'iti yake hukuma en man fami Yahaya Bello wala nder sare mako. Ha yahango jonta wolwo e ɗemgal hukuma EFCC Mr. Dele Oyewale ɓesdai malla wanginai fe'anu lamarkan malla wurtingo andinore dow lamarkan. Heɗitoɓe kubaruji ɗin wonɗon, amma hidde ko mi jaɓɓita on nda kon arti on nani ɓi gomnajo diwal Kano mo ɓoyma Abdulaziz Ganduje wulli babamum ha hukuma EFCC. Ha fahin gomnati diwal Borno wokki wallinde naira biliyon 1.3 dow fukaraɓe ko hewtani 997. Haragare on nani horejo lesdi Nigeria Mr. Bola Ahmed Tinubu umri hukuma fiji andal dow ɓe nastina fukaraɓe NOUN nder ɓe yahata NYSC hikka. Ragare kubaruji ɗin wonɗon wonde e taskaramji min luttuɗi.
Al'amin gidaɗo jada yettama. Min Rufa Mamadou ɓingel petel miɗo wiya on keɗite kode radio international ha dow SW kala nde weti fu dede jamdi 8 wakkatire nde Abuja leddi Nigeria. Kode radio international ɗum radio wa moɗon nga wallititta on dow jahargal ɗemgal fulfulde. Nda taskara mawɓe jangu. Jamare barka men be fottugo nder taskara mawɓe jangu warinta on e gasare Kode Radio International. Min woni Ahmad Alhassan joginta mon taskara mai wiyata keɗe jam. Taskaram mawɓe jango taskaram on je waddinta won gurdam derke'en ngam yugo ɓe pa'i ha nafata ɓe ha fayin taskaram may ɗo yewtida be derke'en ngam nanugo no ɓe nyiɓirta ko'e maɓɓe bana ɗaɓɓutugo andal waɗugo pelu juuɗe dayugo kuuɗe kalluɗe be ko nandi e non. Ha nder taskaram amin je sali min ɗo yewtida be Umar Ahmad goto nder derke'en ngam nanugo no gurdam maɓɓe woni. Hande bo min jokkanay on daga ha min dari. Umar Ahmad yahi yeso be famtugo no gurdam derke'en ɓe jangay ha nder maɓɓe laati. To gonga hala majum wakkati mi nasta makaranta miɗo petel primary 1 min ɗon ɗuɗɗum. To nder minin ɓe nasti makaranta majum salai himɓe 7 on ko 8 heɓi jangi secondary school ma timmini, woɓɓe fere bo nyami yeso, woɓɓe bo daga primary majum ɓe acci primary. Amma ko mi yiɗi eccugo yimɓe ha jon haɗɗo nder maɓɓe ɓe pat miɗo andi ɓe har hande min ɗo wondi be maɓɓe bo kuje patna a horata ko ɗum a wiya ɗum gotel. Nder maɓɓe wodi ɓe huwata kuuɗe juuɗe, a tan wodi kafinta, wodi makaniki, wodi ni kuuɗe fere fere ko ɓe huwata. Woɓɓe bo nder maɓɓe wala ko ɓe huwata. Nder ɓe jangay ma jodi ɓe watta shaye-shaye, ɓe waɗa shaye-shaye ɓe lalati. Nder ɓe jangay ma jodi ɓe nasti kugal banga siyasa ɗo. Nder ɓe jangay ma wodi wuyɓe. Ayi ɗo on soyde jangirde maju ko dasata dama. Ayi nda ɓe ɗo ɓe ɗo joɗi min andi min ɗo lara ɓe, so ngam majum soyde jangirde ɗo wadda ko mi limti ɗo pat. To ɗume on watta yugo ɓe warti lawol handi? To ayi dama goɗɗo mo on wondi ko nde jemma wala nange wala, to an a latti a goɗɗo kirki, a goɗɗo gonga, to ayi o ɗo waɗa ko voɗai handi a dasita mo. Bana min in passing min mi tawi iri himɓeji ɗo severally, bana mi wodi tight friend am on tight min ƴummidi be mako, amma mi tawi mo personally mi ƴoni mo mi wiyata mo to wane ko a watta ɗo accu, a derkejo kota kota yo tebi nguta latin, amma a wartiri hoore ma a dottijo a ƴakkan goro a foɗanta ba ko latiniwa bannin. Hande haɗɗo annon jango hatto annon wala ko handi ɗo ka handai ta waɗu bannin. Gammaji ko handi ya waɗa jon is not too late, a fami. Wodi wakkati ƴummu a loran makaranta ɗo, ƴummu a loran makaranta a yaha a janga heɓu sana'a ma gotel a waɗa. Mi yeccimo ɗo severally, nden ɓawo hanko ma wodi ɓe mi yecci severally. Jotta ha yugo ma derke amin ɗo be duuɓu 10 ɗume ɓe tammi latugo? No yaadu man yahata jotta ɗo kam dow ɗo dungu 10 warojum wallahi kuje man voɗintako men. No yaadu ɗo yahata jotta kam to canjai, nden no himɓe ɗo watta canja ɗo fu kuje on je himɓe handi lara. Mallu en handi dara, babaji handi dara, himɓe fattude gabaki ɗaya handi dara ngam larugo kuje ɗo voɗi. To ɓingel ɗo waɗa ko handai ƴonumo a yecca mo, ta felumo sam, ƴonumo an be an ko acca mo wane ko a watta ɗo handai accu voɗai. Amma to kuje ɗo voɗai, lamlamɓe darai, gomnati darai, babaji darai, keddiraɓe darai, to wallahi kuje ɗo lalatan voɗatako. Ngam jotta wala ko sunata ɓingel aya to ƴummini wala ko sunata mo to nawo latta ɗan ciila fat bana wuro ɗo. Wala suno mako to nawo jahaɗan mera ɗo sala o jabta ma kuje o yaw sora. Hanju on fe'ata to vetini to ananai ɓe wujji oɗo ɗo ɓe wujji oɗo ɗo, to ɓe wujjai oɗo ɓe wujji oɗo ɗo. Saka nangi aɗo sala ɓe jabta ma kuje dillila. Ɗum kugal komoy be komoy ɗo nana kugal goɗɗo goto ba. Derke en ɗo a yiyata ɗo to yende julde ko kuma yende buki fere je ɓe watta sai a yiya derkejo paɗe tan, paɗe ɓingel petel ɓingel dungu 13
na o huwan kugal feere baban mako nana cede mari a tawa ɗo paɗe 75,000 ɗo handi goɗɗo numa hato heɓi ɗum no heɓiri ɗum a tawa sodi rigaji iri rigaji gayuɗo a tawa sodi rigaji watta 10,000 no heɓiri ɗum a tawa ɓe waɗi anko ɓe pama ɓe iri kare ngam to min kam voyi larugo ɗum a tawa dereken ɓe waɗan 10 be iri kare iri gotel paɗe gotel riga gotel sarla gotel ɓe waɗa anko ɓe dilla ɓe pan maɓɓe ɗo a tawa ɓe ɓicede so tata wayte taskara mawɓe jango warinta on iga sare kode radio international ha nder taskara may min ɗo yewtida be Oumar Ahmad jotta bo taskara may fa a yeeso nane ni komin fera gite min ƴumma kam to ɓingel yahan julurde jumɓare to o wala hifinere bamma ko wiya yadata ko be mako hifinere tan accu kare accu laɓol feere himnere tan to a wala ɓe wiya yadata ko be ma nden to a wala hifinere ɓe wiya to ɓe waɗan irin ziyara yende julde ɗo ɓe wiya ɓe waɗata ko be ma ngam a wala hifinere ko kuma majjini hifinere ma hifinere fa accu kare so ngam man nane to a laran irin kareji min watta nane be jotta wallahi fere fere kare jotta kana keeti al'ada sam keeti dina keeti al'ada dina yerdai be irin kareji ɓe ɓornata ɗo nden bo al'ada ma yerdai be majum voɗai kwata kwata ɗo kam nana sari amin ba a tawan nane goɗɗo at least oɗo mari jompa mako to wala jompa bo ko da jeans on o duhi a tawan jeans majum nana iri je nyiddata ɗo ba a tawa sarla ɗo seki ɓe reviya ɗum crazy sarla ɗo seki sarla man ɗo ɓilli goɗɗo feere ɗo jippini sarla fobre mako ha yaasi ɓe reviya ɗum as down goɗɗo feere o laɓa laɓol feere a heftata kosam to a yimo ni a ɗo a tampan heftugo mo oɗo kam anya o ɓi adamajo to a yi iri kujeji ɗo pat ya kamata himɓe dara kuje man ɗo ɓedda lalatugo a taw goɗɗo ɗo waɗi dressing a wiya dabbawa dillata wallahi sai a tampa heftugo ɗo ka goɗɗo na ko dabbawa ɓe en mari hakke acci lalati gomnati na saro en na ko moy to ayi arandi ɓingel kam ɗo fina gite on tawa saro mako o tawata gite kam to yende ɓingel fini pat saro mako fuɗɗata larugo ngam man bo jangirde baba be dada jangini ɓingel o be jangirde ɗo ɓingel o fuɗɗata ɗumugo amma bo wodi ko ɓe wiyata hunde ɗo peer pressure wato to a wari a nasti derken to a nasti sobiraɓe irin sobiraɓe heftanaka hamɓe fu ɓe lalatete to hanju on ɗum hakke on je woni dow baba be dada arande ɓingel a hokka mo andal nden bo to nde veti pat a ƴona ɓingel ma na jotta saroji damai to veti tan ƴummi dilli wala ma to neɓa ɓingel amma ko handi waɗa a ƴona ɓingel warjoɗu to joɗi wane be mojo a sobiri ta o yeccete ayi miɗo sobira be ɓingel mala wane ko be ɓingel wane an bo nayi a jangan ɓingel majum to ɓingel ɗo handai o sobira be mako to sai a wiya mo to wane mi yiɗa mi meta larugo ma be ɓingel o tan metala a barra mo a fami ɗum on handi mbiya daga to ton ɓingel andata ok sobaji ɗo voɗai be oɗo handi mi sobira nana be oɗo ɗo ba to aɗo holla mo illaji ko voɗai kuje maju ustan ko da o vonnan hayasi kuje maju ustan ɗo on gongal ngam majum kuje ɗo hakke on je wali dow saro be keddiraɓe a tawan ɓukkon ko lalatata feeru ayi tan wala baba ɓukkon on mawni yeso dada ngam maju bodi himɓe feere ngam to ɓingel ɗo waɗi kuje daga ɓingel ɗo petel instead of goɗɗo keddiraɓe mako ƴona mo wiya ɓingel o waɗai ngam ɓingel o wala baba dada fota hakkilinga ɓingel hanko tan amma onon keddiraɓe ɗo hakke mo noon on ƴona ɓingel o wane ta soburu be wane wane ko a watta ɗo voɗai ta waɗu amma himɓe wala waɗa sai to ɓingel waɗi ay ɓe sewiya dillu ɓiramo Allah naali ɓe naala mo ma amma voɗai har Allah voɗai ngam maju kuje ɗo hakke on je wali ha dow saro arande kam nden ɗiɗabre bo wali ha dow keddiraɓe hamɓe on mari hakke ɗo hakkulungo be ɓingel amma jotta to ayiyan keddiraɓe to goɗɗo keddirawo ma to fi ɓingel ma ni to veti fajiri a wiya ko waɗi o fi ɓingel o nane bo nana bannin ba nane komi yejjitayi baga mon haɓi be ɓingel keddirawo amin feere o yehi o nangi ɓingel mako o waddi jemma min ɗon nder saare ɗo jooɗi a kombi dadam o wiya o wari o wiyata to wani waddinan mo haɗɗo dadam nangi mo lini mo haggite dadam o wallini mo o ɓocci mo wala ko hawti amin amma o nangi mo ɓocci mo o nangi ɓingel ma ko o ɓocci ha toon o wi to tan metanarugo on haɓi to ɗum jotta mo foti hosugo ɓingel yaha nder saare nanga ɓingel goɗɗo fiya jotta wala Allah nayi daga to toon fuɗɗi bonnugo
fuu be fuu ɗo laati kerot taskaram amin je mawɓe jango. Dow darnde ɓe walliti am ha hawtugo taskaram mai, min Ahmad Alhassan wiyata siwte jam. On bawa heditago taskaramje Kode Radio International dow matotral internet www.koderadio.net ko Radio Garden. Kala yoloma fu daidai jamdi jewetati yago jewetati be reta jamma miɗo nana kubaruji Kode Radio International. Nda taskaram jawleru modibɓe tokkito e ɓawo hawtade firo deftere senide be modibbo Abubakar Hamma Adama Jada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sakiraɓe bandiraɓe on fu miɗo silmina ɗo on be silminago go islam on fu miɗo hofno on miɗo yelana en khairu. Alhamdulillahi en getti jamirawo mo hawti en hande bo ha waso jumɓare ɗum on wowino waɗgo kala jumɓare fu dede laati hande ɗum jumɓare 3 lewru Shawwal etade 1440 hijira annabijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka yaki Madina 12 lewru Noyabru etade 2024 ɗum masihiya. Alhamdulillah en getti Allah aranni miɗo waɗana julɓe Allah fat barka be murna be juuluki lewru sumaye en juuli en timmini Allah jaɓan en ibada meɗen Allah yaaru en mawri mo sappatake barka annabijo men Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kala julɓe Allah pat miɗo waɗana barka be murna inchallah be juuluki Allah jaɓan en ibada meɗen. Nden ɓawaɗon bo miɗon tora yaafuye ha julɓe Allah pat ngam noni nde Allah yaafi en ha ibada ha lewru ɗo en gaɗi ibadaji Allah yaafi zunubaji men to enen bo julɓe Allah en jaafidira hakkunde meɗen en fuu. Goɗɗo toñi ma andi, goɗɗo toñi ma anda, goɗɗo mari hakkunde mon be Allah, goɗɗo hakkunde mon be jeyaɓe Allah, goɗɗum mawɗum goɗɗum pamaru. To enen julɓe Allah en pat en jaafidira. Kanjum waɗi mi tawi ha jama'are leddi Chadi, fulɓe Chadi be Arab en leddi Chad ñande julde ni ko moye to wari hofnugo so wi assima lillahi wa rasul en jaafidira ngam Allah e annabijo Allah. To kanjum mi wi'ata julɓe Allah ha en goni pat en jaafidira. Kala julɗo Allah pat yaafa julɗo Allah bandu ɓe on gondi mu'amala ko dedei ko nandi be majum to Allah yaafu en par zunubaji meɗen. To min Abubakar Modibo Hamma Adama Jada miɗo wi'a ɓawo mi waɗani en barka be juuluki lewru suuma e jam mi yaafi kala julɗo Allah pat mo toñi am fuu. Min bo miɗo tora kala julɗo Allah mo mi toñi mi andi ko mi anda ko ha mi yerɓata ha réseau sociaux ɗo social media ɗo ko ha dede tafsiruji en jerɓata ko ha wasuji ɗo goɗi mo mi toñi komi mettini ɓernde ko mi yerɓi ko handay to fuu julɓe Allah jaafeyam en jaafidiro en pat Allah yaafi en ha nder lewru suuma en pat en ɗo yiiwi laaɓi tas to enen bo en jaafidiro hakkunde meɗen Allah yaafu en pat barka annabijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ɓawo dedei hunde ɗo en dedei en waɗani en barka be murna en jaafidiri en ɗo wiya to kadi en daro en tiiɗo be ibada bano en rewri Allah ha nder lewru suumaye dedei salindu ɗo to kadi en rewo en jokko ibada men be rewugo Allah bo ha nder lewru Shawwal ɗo bo ngam en ɗonno fulɓe ɗo wiya en ko wiyata en waran fu waran en ɗonnonano suumaye lutti lewru lebbi kaza en lutti ha ñalɗe kaza ha suuma yotti en suumi en timmini wato ñalɗe 3 en timmini ha gure feere ha nokkuje feere bo 29 pat julɓe Allah duniyaaru pat en kawti en juuli ñande alarba sali ɗo to alhamdulillahi to nden kadi jottan ko haandi julɓe Allah waɗa en jokko ibada ɗum en rewino Allah ha nder lewru suumay goo en jokko iri ibada majum ta en acca ngam ko waɗi en mbaawi en ndewi Allah ha ibadaji ha lewru suumay ɗo dedei salindu ɗo ngam nde lewru suumay waɗi Allah waɗi malaika en maɓɓi dammuɗe yiite ɓe kubli ɓe maɓɓiti dammuɗe aljanna ɓe maɓɓiti dammuɗe asama hinne Allah yani dow jeyaɓe Allah ɓe nangi weelo ɓe haɓɓi ɓe nangi ɗon ka ɓe haɓɓi ɓe nangi sheɗanuji be ibilisu be ifiritu be marjatul jinni ɓe nangiɗi ɓe tiggiɗi be shallalluji be ukummeji be jarambeji to se warti duniyaaru ndu laaɓi Allah yofi hinnayi ha maaru to se en mbaawi ibada
ibada lewru barkiranteru dari daga nyande alal kikiɗen ndu yi'a ha wato dede lesɗe julɓe to ɗum waɗi sanarwa nder majum makka waɗi non leddi Nigeria bo daga nyande may nangi to kadi be luttuɗum lesɗe feere bo nangi fajiri salasa to nini kadi ɗum julɓe Allah nangi ibada ɗo rewa Allah ɗon huwa kuuɗe khairu ɗon suuma ɗon juula alkaweje ɗon juula qiyamul layli ɗon waɗa tahajjudu mum ɗo janga alqur'ani ɗon waɗa luttuɗum tasboje mum be ibada senna Allah nden bo wato ɗo huwa sadakaji be kuuɗe khairu ɗo moƴƴana julɓe Allah anka kala nune ibada pat julɓe Allah jogi ɗum ha nder lewru ɗo ha warugo nyande salasa kikiɗe en gi hilalu shawwal to sumay timmi to nde weeti fajiri alarba en ummi en juuli alkaweji to daga en juuli idul fitri daga en juuli idul fitri en timmini en gartini to en anda wato shaniji goɗi canjoto sheɗanuji jofama wa iblisuji be ifritu be mardatul jinni ɗi kaɓɓanoɗi bo ɗi jofama to welugo yoofi ɗon kago ko a andi pat malaika en jippinanno hinna e be barkaji goɗi pat ɗi sanji to jotta kam komo se darana hoore muɗum en gaɗo misalu ɓe wi on ɗon mofti ha nder wuro ha se kadi ɓe nangino rawandu dawaɗi beelaɗi ñalɗe 13 ɗi ñamai ɗiɗon nana weelo to onon bo on ɗo nder wuro may kowagol mahol ɗo howi on sei ɓe wato ɗi beelaɗi ɓe wi on to jamare hakke on wanca wuro ɗo ba giɗɗon to amma fa ɓe jofan ɓawa ñalɗe 13 ɗo ɓe yofan dawaɗi beelaɗi go to dawaɗi ɗo ɗiɗon nana weelo ɗiɗon nana mono mon on ɗon banca ha nder wuro ɗiɗon gi'a on wala ko ɗi poti be moɗon to joni ɓe jofiɗi to goɗɗo hakkilay rawandu ñamay ɗum to nonnoon on misalu nde ɓe jofi sheɗanuji toɓi adama hakkilay to wato se wato nyiɓalo nyiɓinugo passe sheɗanu yirta wato kuuɗe baraji o huwinugo passe sheɗanu virganamo wato contrôle mako heewino kuuɗe boɗɗe go passe sheɗanu bonnanamo to o daray o taskiti to kañum waɗi miɗo ƴona julɓe Allah bi sawtin alin ɓe sawtotoɗo en lorto dow ibada en taskito ta en jaɓo wato keɓal en keɓi ɗo sheɗanu fasa en fukkira ɗum ko yibbinana en no fuu to ɗo on woni yake majum to ko handi en gaɗa to en daro en molto en daro en tiiɗo dow magel ñalɗe julde ɗo to timmini to en fuɗɗita sumugo sitta shawwal ngam sitta shawwal ɗo ɓeddan wato lornugo en ha dow lawol ngam sheɗanu nde ngel yofama ɗo ngel majjinana en ngel torra en to en lori sumaygo to ayi en jewi ngel fahin to nden bo yonki dumdarɗo no nafsu be sheɗanu ɗi dawriday yonki ha ɓedda dumdorako go to a suumi sitta shawwal se lorto to kanjum waɗi ɓe wi en annabi jima sa sallam o wi ha hadisa on ko moye suumi lewru suume ñalɗe 13 ko 29 nden o ɓeddi ñalɗe shawwal bo ñalɗe 6 ɗo fotan bo o suumi lebbi 12 mana hitande ɗum ñalɗe 360 360 days to hunde ɗo a suumi wato ñalɗe 13 ɗo dedei a suumi ñalɗe 13 ko 29 ɗo alhasanatu bi ashrati amsaliha ñalɗe 10 heɓi ñalɗe 300 ha hitande lutti ñalɗe 60 60 jours to ngam majum to a suumi sitta shawwal ɗo se ɓe hokkama baraji wato 10 kanjum bo 10 kala ñandere fuu hawti hitande kana ka sa'iɓe dari ba suumi lebbi 12 ñalɗe 360 360 jours kanjum on wato baraji ko Allah hokkata en ko a suumi 29 ko a suumi 13 Allah hokkata baraji ma temmude ɗum to kanjum waɗi en ta en goyta to ñalɗe julle timmini to en lorta en dedei en waɗa hunde ɗo to joɓe ɗuɗɗe woni dow maɗa to modiɓɓe wi to kadi an kam a suklora dedei joɓe maɗa dedei a timmina farilla nden a waɗa to kanjum ɓe naftiri man sama ramadana suma adba'u 60 min shawwal to ni on yake majum modiɓɓe feere bo wi a'a nde shawwal kanjum timman to timmi sali ɗo aɗon mari joɓe maɗa a fuɗɗira be shawwal ngam kañum kam to sali a waɗi asara sei mawri juuta ballejo amma ñalɗe joɓe maɗa ko lewru ko dow ɗo lebbi 4 ko ji ko ha sumay lutti lewru a yoɓiɗe wala ayɓe to be magol ha babuwol hokkugo shawara no tiɗirta dow ibada
en ɗon mbi'a ɓi adama yawa nonnon may ɓe suuma nonnon may ɓe suuma sista shawwal kam nden ɓawɗon yoɓa ñamande mo ngam ɗo ka ɗo anndi ñamande a tammi yoɓgol farilla on amma ɗo nafila ta sala to ngam majum en suuma sitta shawwal ñalɗe jeweego ɗo ɗe woodi baraji ɗe woodi fablu to nden bo en daayo deydey wato ko fooɗanta en ha en jiiɓa en wonna jahagal men fuu ɗo ko en heɓi ko minti 9 waɗi ha en dilla deuxiéme vocal. Modibbo Abubakar Hamma Adama Jada yettama. Ha ɗo fo min gaddira gare taskaram jammiɗe hande ma'itinno taskaramje hande Ahmed Arab Abubakar Azare kawtuɗo taskaramje hande ɓeleɗi Jada min Muhammad Abubakar Boko siyata on balen jam.